Golal-média. Golal-média. Kabaruuji. Edemgal pular. Kabaruuji mon edemgal pular Golal-média ko joni so weli Yalla yanti hen. hande ne hawri alarba capantati go lewru juillet hitannaji ɗe sappo e jeenayi lewdi jayde men holno sifori ñalawma hande men kal ko famdi ko kala fodde yimɓe sappo ardiɓe leydi l'Afrique ne tija ma jetto leydi ndi Mauritanie gam tawtorede pilgol lefolla Mohamed Cheikhoul Ghazouani o heddoto e wiyede mawɗo leydi ndi Mohamed Ould Abdelaziz haade kay mbiyen ko waktuji tan keddinimo ko e tottide jappere nde Mohamed Cheikhoul Ghazouani o heeɓi ɗerewol ummorade e mbiyen Emmanuel Macron toon to walla fendo men kal ko yowti Mohamed El Khatir caggal nde woppita o yabani leydi ndi Sénégal lamargo mum toon to Dakar gam jewde holko jogori jokkade e gurdam makko men kal toon to Bogge AFDF ko fedde nde wona lamuyankore association des femmes pour le développement kamɓe ne ɓe jubbini guinol golle mabɓe gam jewde titonde mum men ketto hen tawi tigui ko hoorejo nden fedde ɓen tigui caggal keeri meɗen ma jeeye jayde men toon to république démocratique mo Congo men kal toon to dowla mo Soudan dowla mo Sénégal oto banggue maayo ha mbiyen toon to dowla mo Inde musidɓe tedduɓe kettoɗon ko alirde mon Golal-média joni so wellu Yalla garten e facciro men yajgo e demgal pulaar. Daawuuda Jiggo. caggal calminali ko jettoro murade men fewde hettiyankoɓe Golal-média no mbiruden e gardidi Kabaruuji meɗen ñalawma hande o men kal ko waktuji tan keddini mawɗo leydi ndi o rondo mbiyen cawli makko gam tottide jodorde laamu ngu Mohamed Cheikhoul Ghazouani ko e nder ɗum o totti windande e jogogol makko ko fewti ganda e koppareje ñalawma hande o ko wiyete kon patrimoine a tawi tigi ko jungo makko e sobodiri e jungo Moustapha Ould Abdellahi Ould Sidemo tawi ko kañum tigi woni e toppitiɗo walla ni gardiɗo moɓolel toppitingel labbinde gueɗe faggudu e nder wertago leydi ndi Mauritanie koye tawtorede noon tawi tigi ko mbiyeteɗo Hussein Ould Nazi tawi ko kañum woni gardiɗo cour suprême e nder wertago leydi ndi Mauritanie koye nder ɗum en kalat mbiyen o heddoto e wiyeede mawɗo leydi ndi hayso tawi woni ko waktuji keddinimo e gumagol makko e jappere laamu ngu mbiyen Mohamed Ould Abdelaziz heeɓi ɗerewol bindi umorade e Emmanuel Macron a tawi tigi mbiyen addanimo ɗum ko on nulaɗo Emmanuel Macron mérito walla fendo gam tawtorede pilgol lefol laamu Mohamed Cheikhoul Ghazouani a tawi ko on woni Jean Jacques Briday kanko tiki woni gardiɗo moɓolel nden ko assemblée nationale leydi ndi France ko e nder ɗum o siftini tan hande o Emmanuel Macron holliti koye welede Allah kono kadi koye welede mum siftorde golle jokkodirnoɗe leydi ndi Mauritanie e leydi ndi e France kono kadi o ruttima e wiide hande o hakkude makko e Mohamed Ould Abdelaziz ɓe gollodima gueɗe kewɗe cifodire kewɗe beele kadi ɓamtare leyɗele ɗeɗi kono kadi o ruttima e siftinde hande omo fadi mbiyen joɗogol oɗo gardiɗo leydi ndi toddaɗo nene no gasdi lewru juin kono kadi omo fadi ɗum gam tiki so tawi woni joɗima beele jokkugol golle hakkude leydi ndi Mauritanie leydi ndi France ene wawa yarude no foti yarude ni taw hay ngakkede wotere teskaka hen kalten gol lawol koko fewti ganduɗa ko famdi ko kala fodde mbiyen yimɓe sappo a tawi ko ardiɓe leydi l'Afrique ne tija ma jetto e nder wertago leydi ndi Mauritanie gam tiki tawtorede pilgol lefol laamu Mohamed Cheikhoul Ghazouani kongol woni lawol gadanol e dartol leydi ndi Mauritanie ko gardiɗo leydi ne timmina ne manda mum ne tottiti ɗum mbiyen goɗɗo kono kadi ni hayso tawi woni ko windande wonde aduna no holliri jogirɗe laamu ɓadiɓe jokkorɗe laamu ngu ko ardiɓe leyɗele woni gardiɗo leydi ndi Mali, Niger, Burkina Faso, Tchad, dowla mo Sénégal, Congo, Côte d'Ivoire nonne kayni teska hande o macama e nder wertago leydi ndi Mauritanie hayko wona ɗum kon mbiyeteɗo Moussa Faki président commission union africaine kañum e hoore mum ne teska ma yetto e nder wertago leydi ndi Mauritanie gam tawtorede koye nder ɗum teskama bismorɗe kewɗe mbaɗama a tawi enen gondi e renoɓe mum sembolimɓe gam tigui ɓen arɓe tawtorede gon firgo mbasa dañde caɗele e nder wertago leydi ndi Mauritanie Mohamed Ould Khatir caggal nde o woppita o yabani toon to dowla mo Sénégal lamorgo mum Dakar kanko noon ko tumenoɗo windude bindi ɗi ndewani lawol e mbiyen fewde nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kono kadi ni caggal nde sernaɓe hewɓe joddi e mawɗo leydi ndi kolliri omo wawi tubde caggal tuba boye makko siftinde tan guila hitandunaji ɗe sappo e joyyi lewru décembre
ko wonno koye dumbirdu oɗo saaha noon o yabani tonto dole mo Sénégal caggal nde woppita dus sembolingo o duusa caggal gardeɓe nawɓe mo ha tonto mbiyen taccirde rosso Mauritanie fewde rosso Sénégal mbiyen o saaha tan beele maw heddo tonto dole mo Sénégal walla toni mawɓen mbiyen ko kumpa yimɓe hewɓe dañani hen fartangue keeriɗo humpita kono men gartoyi won kabaru so weli Allah yanti hen kaleten gollawol ko diwan mo Bogge jaadaten hen koye fedde witende AFDF ko fedde noon toppitinde gam ɓamtare rewɓe e nder wertago leydi ndi Mauritanie kamɓene ɓe jubbini toon tawi ko puɗɗogol ginol golle mabɓe hitanɗunaji ɗe 14 fewde hitanɗunaji 2 ko e nder ɗum mbiyen hande ɓe jubbini hen ñalawma tawtorede haralleɓe hewɓe fanniyankoɓe to batte ganduɗa ɗen golle e nder diwan mo Bogge en kettoto hen Mariata Ibrahima Lam goto e terɗe nde ɗon koye micro mbiyen Golal-média. Assalamu alaikum bandiraɓe min mbiyetemi ko Mariata Ibrahima Lam e jeeyami koye fedde wiyetede AFDF association des jeunes femmes pour le développement donc fedde nde winditiki ko darde daande rewɓe e ko minen foof komin rewɓe min jeyaka e commune o min gummani ko haɓade gueɗe batde darde debbo e nder rendo e nder hen noon min dañi hen projet e rawane min gari exécuté projet ɗo en projet on wiye ma jeunesse mon engage je m'exprime projet formation en renforcement de capacité et aussi projet on waɗi jawre dendinoje rewɓe ha mbawa haalde ko faate hujju mumen ha mbawa haalde no hujju mumen woltirte donc hikka min garti e gollon lawol wattude kadi ko way noon donc emin ɗo min liggottoke association ngaji e hande gueɗe amen puɗɗi donc min mbaɗi lancement de nos activités à la mairie Bogge koye makko jawroten kabaruuji men nder leydi jonjono en jaltat keeri men en paami ko kabaruuji caggal leydi. kabaruuji men caggal leydi gadortoɗen ko tonto dowle mo Sénégal ko teska ko hande pellede gona lamuyankoje ko kamɓe jaltini doggol ngol ɗon doggol holliti wonde sukaɓe yonɓe yelotoɓe toon tawini ko sernaɓe mumen nulat ɗumen ene joni no fewi ɗum saabi e kala hitande ɓeɗon ne jaltina koppereje ken tolno e milliard uji 5 tawi ko kalis noddirteɗo franc CFA ne totta ɗum tawi ɓeɗon mbiyen nuloɓeɓe gam tigui yoɓe jaaɓe jeeleyo ɓe kolliti noon darde leydi ndi Sénégal mantinino e libbi ɓennudi gam tigui haɓade oɗon fannu kono kadi hande o ɗum teskama ɓamti toon no fewi haare mabɓe noon gasani hollide tawi tigui ɗeɗon koppereje to imama e fannuji certuɗi fannu jalari gawrima tigui kalis wadde ɗum ɗon woni ɓe hande sadede mawde wadde noon yidde mabɓe woni koye darade e rutude oɗon fannu hayso tawi woni peeje ɓamanoma hen guila e duuɓi ɓennudi kono hande o ɓe kollititi ko wonko heddi saabu ɓe imima tan ɗeɗo koppereje kala ala ko ben almuɓe jiyata hen hay ko foti ganduɗa no sebdi a tawi ko guiyal en kalat tonto dole mo Soudan guila Oumarel Basir ummi jappere nde pamen caggal mo ko finniri hewɓe saabu guila e seppoji nonne kay ha e wargoji de yimɓe limti teskama mbasi hen pitali men kono kadi ni e seppo hesgo teskango toon gon seppo noon waɗi ɗum ko ɓen jangoɓe duɗe ɗene saggal nde ɓe uddi tawi ko duɗe jangguirɗe ɗe e hollidde ɓe jadani jangude o saabu goto e jangoɓe ɓe fittande mum yoɓenoma ɗum saabi ɓe dartini ɓe joyi golle mabɓe e oɗon fanno hande o école aji ɗi kala ko udduɗi kamɓe kala eɓene beddaji gam tigui saktuje mette mabɓe wasde yadude e oɗon fanno kono kadi wiide tan waɗɓe ndeɗon moƴoɓere e ruttade yoɓen ñaawe beele kadi jamne wawa ruttade toon to dole mo Soudan république démocratique mo Congo hayso tawi woni organisation mondiale de la santé woni fedde windere yankore to pitinde cellal huftudinde kono kadi ɓe darinoma e hollidde wiide hakkillaji mabɓe ɓuuri ruttade ko toon to république démocratique mo Congo kono haɗani hande o Ebola ne jokki e kadi ruttade e warde wari fittandu wotoru ko teska ñalawma hande toon to wiite Goma hakkude mabɓe e frontiére leydi ndi Rwanda hande tan mbiyen e kulhuli kewɗi nan toon saabu mbiyen tigui ko fewdi e mbiyen yimɓeɓe koko kawji guitin puttini kono noon ɓe duttima e wiide woni gouvernement hollidde tawi ko ɓen hoɗɓe e nder guure ɗe yo bebtin kaldigal ma nanodiral beele tigi mbiyen on rafi ene wawa tigi webde yaltinde e nder wertago leydi république démocratique mo Congo en kalat tawi toon to dowle mo en gardiɗo leydi ndi en nana e jillu muɗum kadi tawi koye leyɗele Afrique banggue hirnangue a tawi tigi ko yidde sembinde jokkodiral ma jokkodiral hakkude leyɗele ɗe kala e ɓeydude karallagal fartangue keeriɗo cifodiri tawi ko fewti ganduɗa e faggudu ɓamtude ɗum saabi tan kanko gardiɗo leydi ndi en omo tijja toon to ganduɗa leydi ndi wiyete Gambie nonne kay tawi ko jokkodirde Adama Barrow nonne toon to leydi ndi Guinée Bissau omo tijja toon e ñalawma hande o musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe alirde men Golal-média gasi ha laabi joni mi siftino on gardidi kabaruuji ndi
nder Kabaruuji men ñalawma hande o en kalino tawi ko teskade tan ko famdi ko kala fodde yimɓe sappo ardiɓe leyɗele Afrique ne tija ma jetto e nder wertago leydi ndi Mauritanie ngam tawtorede pilgol lefol laamu hitannaji ɗe sappo e jeenayyi hono mbiyen Mohamed Cheikh Ould Ghazouani o heddoto e wiyede gardiɗo leydi ndi walla mawɗo leydi ndi Mohamed Ould Abdel Aziz o heeɓi derwol bindol umarade Emmanuel Macron gardiɗo dowla mo France ɗon to walla fendo tawi ne addi ɗum on mbiyetenoɗo Jean Jacques Briday tawi ko kañum woni toppitiɗo moɓɓulel nden ko assemblée nationale leydi ndi France en kaali ko fewti ganduɗa e won mbiyetede Mohamed Ould Khatir hayso tawi woni mbiyen woppitama caggal nde woppita o yaɓani dowla mo Sénégal lamorgo mum Dakar ngam ƴewde hol no gurdam makko jokkorto e fannu kuftudinɗo mbiyen toon to boggue fedde nde wona laamuyankore AFDF yubbini a tawi ko puɗɗogol golle mum woni lancement mbiyen on saaha mbiyen ɓe puɗɗima mbiyen wadde hen gueɗe ganduɗa payodinde en kettima mbiyen goto e ɓeɗon fanniyankoɓe mbiyen tawi koye ballal mbiyen hande micro mo Golal-média koye nder ɗum en kaali caggal keeri men en jeehi ha toon to dowla mo ganduɗa a tawi tigui ko dowla mo Sénégal o to banggue maayo ko famdi ko kala mbiyen almuɓe yelatoɓe ene gadda koppereje tolniɗe milliard uji 5 kalis noddirteɗo franc CFA ɗum noon ko kala hitande tawi addante ɗum ko ɓen sernaɓe yelanteɓe o saaha pelle ɗe gona laamuyankoje ene daari ganduɗa e mbiyen haɓade oɗon fannu beele ɗum ne gasa ha laaɓa en jeehin toon to république démocratique mo Congo nonne kay en jeehino ha toon to mbiyen tawi ko wiyete leydi ndi en mbattidoroɗen musidɓe tedduɓe en dokkodirat addi ñalawma aset to karallagal kabirde tawɗo wonno toon ko Ababacar ɗo haalirde nde ko musidɗo mon Daawuuda Abdoulaye Jiggo yo Allah hokku en hirde e dow jaam ma wedde e dow jaam ɗo e nden musidɓe tedduɓe yo en keɗo nder jaam. Golal-média.